hande e o aduna hande mo haalnani mo jangani tarani aldani soɗani mo yoɓi o harani ngam wonko arani so en janginani ɓiɓɓe men l'école gande e ɗemɗe men hay batte en mbaɗani so en kaɓani e nde majjere en mbarani e jaltinani nde en terani basal e nuskede ma keddo e men jaltani wadde jangen ngalɗen pinen so en juumani mbiyen ha ay men en ɗayani Cheikh Oumar Cameroun naaɓe batu waɗino toon mawɗo hedde ɗin duuɓi Cameroun naaɓe mbi kañumen ne jogii alpulaar ɗa enen ha enen ɗemngal mum yimɓe mbiɓe ala wawa wonde e pulaar fof ala ɗa onon tan jogii ga firti konnguɗi jogii ɗon ɗa ɗi ko jiggade wadde yimɓe ɓe ne mbi ɗiɗo tawde o woni tan koye pulaar fuutatoor koɗo men ɗo tan woni ɗi kadi wawa kadi addede watte alkule goɗɗe wawa ɓeydede hen kono noon yimɓe ɓe mbiyatnomi ko Ibrahima Damme Sarkino ɗum yaafo ɗum Amadou Oumar Dia ene wuuri ene jaam kadi o liggani ɗemgal ngal no mbirumi ni kono wonno nden yeru moɓe dokkata dalil moɓe dokkata ko wiide wonde so tawi alkule ɗe mbaɗama ni ma newnan safalɓe jangude arab jangude pulaar kono bandiraɓe ɗemgal newnirtake jangin yo yimɓe wonɓe jangguir ɗemgal so tawi en mbi safalɓe yo newna jangguide ɗemgal saabu tan safalɓe murten ɗemgal waylama alkule kese nannama chinois en kadi gari ne jangga alkule goɗɗe nannama jolfuɓe gari ne jangga nannama alkule goɗɗe anglais ji gari nannama alkule goɗɗe ɗemgal darattako noon ɗemgal waɗa alkule mum han daro kono noon ko wawi wonde foof ko miijo wonna miijo neɗɗo miijottan e caggal ɗum ɗiɗon kareji deƴƴama en jiiti e ɗiɗo duuɓi biyeteɗo Amadou Ousmane Niang Baba Diama Mamadou Ousmane Niang Baba Diama ko giƴam ko kaynam kadi omo jaltin deftere makko lollunde nan ɗo ne wiye saggitorde pulaar angale pulaar ko deftere liggani no feewi e kanko omo yaltina ŋaaci ɗi omo yaltina ɗum hen wadde an somi lumbi ɗon seeɗa tan dille hande baɗɗe Sénégal hakkunde goomu Akla e Aboubacry Moussa Lam banggue ŋacce deftere makko guila heeli e yoyo ha Fouta Tooro wona hunde heset ala min hesɗani min ga hesɗani ko yimɓe wonɓe hesɗani ko yimɓe wonɓe hesɗani kadi min koye ɗum gonɗa haalde ɗo eyyi ko ɗum gonmi ha ko ɗum garoytumi ɗo e nden am Mamadou Ousmane yaltini ɗum kono ɗum nde wonde ko saggitorde wona deftere janggatede yiyatake no feewi kono kam o holli ko gowlani o holli ko gowlani ko wiyete phonétique ko gowlani haacango konngol no yaltirta heddo ko fawi ko ɗo mi natata e ɗum ɗo ene woode ɗemgal men kono noon mari tawde ko enen tan jogui ɗum ene foti tafanede alkulal ko ɗum woni haala tan ko wonano hunde nde yimɓe fof jooɗi tan nandiri kono wona kam ko hunde wodani Bakary jooɗi hande tan miiji waɗi ala ko wonto tugni mi anda so wonɗo tugni walla kanko tan yiiri kono ɗum kam yiitanoma meeɗi waɗede haalama ɗum kam ne woodi wadde mbiyen tan hande yimɓe ɓe yo paam gandal koko yahat tan yimɓe yo puɓɓodir miijoji yo yaltu enen hande ko ɗo yaara janngo aroɓe ne mbawi ittude foof mbaɗa goɗɗum saabu gandal koko yahata saabu kernaɓe nde mbi wonde jaɓani alkule UNESCO ene joguino dalilu wiide wonde min mbawa tawde min jogui machine aji min bindirtere jejjirmi haalde ko alkule UNESCO ɗe ne mbaɗande hankkadi yimɓeɓe natti wawde windirde machine aji alkule ɗe kolluɗen ɗo ɗe foof ma yimɓe neldaga kalis e farayse tafane alkule nelda machine mbaɗane hen gartire taw minen min joɗono lebbi jeeɗiɗi walla hirande emin padi machine aji garɗi ga gartani codoteɗe siwis alkule ɗe tan codere machine aji ɗi ne joga kono yimɓe tafane alkule joɓanno nden ko 600 francs français tawa noon sa ƴetti alkule ɗe tan
sa ƴeewi machine gadantejo aɗa winde kernaɓe noon cali ɗum ɗon nde ɓe cali noon ɗum ɗon ɓe ɓurtama doole kono koɓe goyno ko ari hande saabu ko internet ari ko nde ko internet ari ko so wonano alkuɗe joni ɗi Ibrahima Malal Sarr waɗi ɗe haade ɗum ɗon ko ganumma eyyi kono ɗen kono laabi mo jarama eyyi mami aro hen mi suwa yettade ɗon ko haade ɗum ɗon arde sa ƴetti machine tan ko ɗe gartata walla mbasa windude ɗum firti ko kernaɓe kalno ko ne joguino gonga kadi darto rokkiɓe gonga so tawino en mbawani yaltinde ɗum ewa so mbawan dañde ɗum wadde mbiyen yimɓe wiyoɓe wonde mi yi kam yimɓe ne mbiya hoto yimɓe cood defte Abou Bakary Moussa Lam saabu ko bonno walla ko nandi hen ko besti ko winda gandal gongal hen ngal ko ɗum ɗon woni ko waɗi fayida ko kadi ɗum moƴƴiri ko sara haaɓo neɗɗo andi ko windi kadi ko windi ko gandal ko deftere nde windi nde ceerno so haala Allah ko gandal tigui rigui aɗa wawi noon hawɗude ko kam mi faami somi faami kam e nder bindi ɗi wona kanko tan meeɗi windirde noon heddi noon nokku ɗo wuuri ɗo e ɓe o wuurdi ɓe won famɓe hen hayso wona ɗum joƴƴini en hare nana nder ala hare gandal kam ko wodi tan gonɗo université fof ne yiya sehilaɓe lelɗoroɓe ñamdoɓe yaratoɓe won toɓɓere kawrade nodde o waɗa yewtere mum o waɗa yewtere muɗum ɗum koye ko hunde waɗata tan e kadi ɗemgal yaara yeeso no saabu en kaali ɗo nan ɗemgal arab mi dañani ruttade hen kono ɗemgal arab ene mankuno alkul on jii alkule baɗɗe toɓɓe ɗe fof ko wayno ta ko wayno na ko wayno ya ko wayno dia ko wayno ha ko wayno bo ko wayno wa ɗum fof ko alkule battaɗe ɗa koyngal koko wodno ɓe dañano ngalɗo alkule ɓeydi hen toɓɓere mbaɗi ra ko ba o ko saareji wonno mbaɗi hen toɓɓere oɗo ko nunara ko o wonno ɓe mbaɗi hen ɓeydi hen toɓɓere ɓe portimo ɗo ko alkulal yangal ko portal wonno ɓe mbaɗi hen alkulal ɓe mbaɗi hen toɓɓe dia o ko ay dia tongu waɗa toɓɓere ha o ko ha tongu waɗa toɓɓere ɗum ko duuɓi kewɗi mi wawa ɗo joni mi ala dartongol ɗum ko duuɓi kewɗi caggal nde alkule ɗe cosa ɗum ɓeyda hen ɗum noon ɗemgal yaha tan ene ɓeydo ene usto ɗum kam tawde kam ɗemgal ngal daraki ɗum koko arat tan ko heddi ko noon ko kalɗa hono mbiɗa ɗum waɗɓe alkule ɓe mbiyɗa joni ɓeydi wiide yo cha waɗe hen yo ɗum wona akla mo ganduɗa mo gardugol farika min ɓe sikki Sénégal alkule kese min gartirama hen hande Sénégal ne jaaɓi ɗum min ɓe sikki hay Mamadou Alassane Ba ne jeeya hen ala min ɓe gomnani ɗum min ɓe gomnani ɗum mi jaɓata ɗem mi gomnani mi woni noon ko anduɓe ɗemɗiyankoɓe kono min kam mi gomɗinani tan mi yaani e nder Pulaar ɗo ɗeɗo alkule ngoni mi yaani ɗeɗo alkule ngoni mi yaani kadi ko yimɓe kaɓerno gila adan ha natti ha kadi ɗeɗo alkule ko ko ɗum tan e ɓuri arde ɗo henne kadi ha adde kono ko wawi wonde fof ala ko kadmi e gandal wittoɓe duƴƴodirta pulɓodirta miijoji nomi wirirtumi yo Aboubacry Moussa Lam miijo e ko waɗata ko e yimɓe ɓe yo goppu yimɓe ɓe mbinno jogo ndimago windugo saabu ko gandal ko wittu ko duƴƴodiral miijoji ko noon kadi mbiratni banggue acla o kamɓene banggue mabɓe yo yimɓe miijoɗo hen kono kadi holtoɓe kadi windude kono kadi kamɓe miijo e koto banggue ɗemgal wawa ɗemgal to joɗadara ñande foti ɓeyde alkuli to banggue ɗemgal to ene waɗi toon mbindin taw mbindino no waɗi gueɗe ɗiɗi woni wiiɓe yo sono winde yo winde e ɗaɓi yeri joni yaade mbaɗa yahde woni mbiɗo ala yo winde tan ko nante ko yaade hol hen ko ala min jaarumi ko konngol fudde konngol kam mi ɗaɗol konngol min kam jaarumi ko windude ɗum mi windata ɗaɗol ngol ha laaɓa jokkorde ara hen ene waɗi ɗaɗol e lombol e jokkorde min somi windi konngol ma yetto ɗaɗol ngol nde mi jokka ko jokkata hen ko somi wi fayde pari wadde mumtu alkuli cafroɗe mete dañata mbinɗa pulaar mum sen ƴetti yeru fayde pari omo fayi pari mbiyatan ko faade ko gonga ngal alkulal en tekki hoynama kono noon mbiyata arande ɓe mbiya ni mi haadiyam yaade ɗo ko
konngol fuɗɗorta ko alkulal laaɓngal konngol taw ko konngol ngol taw wona gollal fuɗɗorta ko alkulal laaɓngal e kono e wittoɓe mbi min ne mbayrat mi wayri witto pular mbeɗe namdi ni so wona no farika en gonno sabu nden ko omo aranno murten no feewi liggodade doɗo ɗen ɓe ngendi Amadou Oumar Diagne Souleymani Kanen Amadou Sadi Djiga min namdinoma konngol arkille ɓe mbi ala arkille wona konngol ngol noon fuɗɗori wonno ko harkille kono ne teddiran nde wonde ha alkulal ha ngal ne teddiran yeehi ha alkulal ngal itta ɗum no woni ɗemɗe mbaɗata ni eyyi ɗone ko seɗen kaala nde wonde wiide fayde teddi mbiya tan ko faade ha konngol kew jeyami kono haɗata kam miiɗe bindol so mbiɗe winda mi artir fuɗɗarɗol ngol hami gayna mi jokka hen so mi wi fayde pari faydude pari faydude ko yimɓe jaada ɗaɗol ngol nani jokkorde nde nani sen mbaɗi noon faydude kamɓe ɗo ɓe jaada pari fay ɗaɗol ngol nani longol ngol nani jokkorde nde nani